bandiraɓe fulɓe on calminama juurama ko yidde timminde sawru jimdi temedere gorko pulle hewna wadde ɗum e kala saaha Bocar Sall gorko mo Boggué yimɓe nde kono nani nde sifiri ɓe mbi Sall lamtoro kuɗol ma weltini min gonga holli min ko heewi jangguini min ko moƴƴi a tongguini min sibu ko feewi aɗa yiɗan min anawi pular to woɗɗi mbiɗa sago ma yo ɓamto ha leñol ngol daro e ɗum no farnom Seydi Sall Baalo a jarama gorko pullotimo a tengtini yidde ma e pulago si windude jangguinde ka pullotimo kangue ko an wiyata ko bonnat innama aade ko jikku wona mbaadi ka danorgal mo ƴeewma foof ina yehoore mum kadi ina nguuri hayso lekki ki taƴama mbiɗa aduna ko mere ko golla hen foof janggo mum jangte ko ɗo bindol irte hakkillaji ɓiɓɓe fulɓe e mbaadi windude e aduna fina tawa men moƴƴi laaɓi mo yima laaɓe tigi ƴiƴam pulago anda hoore mum hormo bandum a jarama Seydi Sall ka kangue e kangueji cinkuɗi hande pulago so tawi hande won kirsuɗo haalde pular wona an lamtoro wayino wayatno ndiyam rewitere watno taniraɓe ma ko golliɓe ko heewi ceerno Amadou Thioune ceelowo mawwo jaaɓi yeddani wadde ɓe dañi e gandal ko famɗani Bocar Sall tane tokarma fande maymay jaaɓi ɗum yeddani kaalen Mamadel Djiby Raky Ali Seydi Sall en e Abdoullahi ɓurɗo andirede cuulel ologa jaaɓi golle makko e mbawka makko farmata debbo julɗo tamnoɗo lawol tijjani jokki enda mum foof Alhaji Mamma Aw ko wali labde ceerno joom gandal e peewal lanan men jokki e simtude taniraɓe ma ina jokki simtude taniraɓe ma ha en jettima e kodda Adama Aissé Oumar Tall Foutiyou Fouta foof ina andi golle makko ko barke makko rufi e mon wadde Seydi Sall sa moƴƴi hawnaki sibu lella diwata ɓimum sora mi sohlani e ma jurgal te weltinde sibu mi heeɓi jurgal am e ma guila ko ɓooyi to timmi ɗereji timnima moƴƴere guene e ma lamtoro Foutaji kala ndenti ne mbiya a jarama pullo joom kuɗol kangue